le miroir de la culture pulaar innovation ko ɗo Piindi TV Piindi dental fo son ji kesum tan ko ɗo e Piindi TV Piindi men ganni men e oɗon fina tawa kala e nder ndeɗo heɓore hesen e ɓorde ko hoɗum jammaji fina tawa wadde promotion nos jeunes artistes nalankoɓe men ngam gartirat ɗiɗon mugoji gartirat eɗon daade jumpuɗi ɗiɗon jimi ɗinoɗe nder dingiral gadda softene gadda jambaragal ko ɗiɗon jammaji des nuits culturelles ɗo e Piindi TV yalde tijanen sa aha kay Moussa Ndiaye ko gonga ko ɗo tigi eɓore hesere nde mbiɗani ni ko ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi mbimami ko onon jeeyi gaɗal ngal ganduɗa ngal Piindi TV rokki on ko chaque samedi culture men fina tawa men ene yaade e yewtere men Pinal Hanki e Hannde ɗum noon bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe kalto gonɗon to dilloton oɗon bisma tigi e ndeɗo eɓɓore hesere pul Moussa Ndiaye mbeɗa andi artiste aji men sukaɓe artiste aji men fina tawa artiste aji men gandi kala ene bisma tigi e ndeɗo yewtere debbo mo hondere sare ñing no mbiɗani ko noon wodi koko wawɗum ɗo Pinal Hanki Hannde e oɗo émission hewɓe ndewinɗo kono hewɓe ma deptuɗo hewɓe deftoɗo e ndeɗo eɓɓore hesere jammaji fina tawa jammaji Pinal kame ganni jammaji Hanki Hannde premier numéro Tidiane Sall jaadeten koye groupe Ngatamare so wiyama Ngatamare ko Salli e Haruna Salli o kala colliwel bobo joom jamanu debbo mo hololde wuro buubu falingo e buubu jeew gorko mo galli rewoy worgo falilɓe koye gannani Piindi TV hayo salamale leñolam salamale leñol fulɓe on jarama peliɗo koye anan selamam minen handawen jiloyoɗen ndimagu koye men jiloyoɗen ndimagu koye men ko darde meɗen e Pinal e gollal